En puɗɗoriima innde Geno, jom yurmeende huftidinde, haydara nde ɗaccaani. Jom yurmeende heeriinde, ɓe o jogori moƴƴande to laakara, yo yeɗene ɓeen. Geno biiɗo ene deftere mum teddunde, wiyaande Qur'aanil Kariim, e simoore inniraande Tamroowi. Geno wii, oon mo golli golle moƴƴe, foti ko gorko walla ko debbo, omo gooŋɗini e ɗeen golle, omo gooŋɗini heen Geno. Geno wii, ma min nguurnu mo nguurndam moƴƴam, min njoɓa mo njoɓdi keewndi, sabu golle makko ɗe o golli, nde tawnoo neɗɗo kala ko golli, Geno ne yiya, omo anndi. Geno wii, so tawii Qur'aanil Kariim ne jannge, aan janngoowo o Qur'aanil Kariim, mooloɗo Geno e oon seyɗaane diddaaɗo. Sa mooliima e Geno, o seyɗaane diddaaɗo, waalaa e ma laawol faade e ma, aan o neɗɗo janngoowo Qur'aanil Kariim. Ɓeen gooŋɗinɓe Geno, mbakkili e Geno, ko ɓee de ngoni ɓe Geno wonani. Gooŋɗi Geno yettini ɗum Annabi men mo jami kise ngoni, nelaaɗo men, nelaaɗo e men, timminɗo nelal mum, haydara mankaani, mo Geno wii, ma min ngudditane demuɗe, taw kadi ko demuɗe yaajeende, a hafranaama bakkatuuji ma, kala ko adii e ko wattindii kala, ma min timmin ne'amaaji, min mban ma e laawol pooccingol, min ngaddan ma ballal timmungal. En nduwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni woodeede men e o duniya. En njaari annduɓe men, tuma nde nganndini en deftere Geno. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jam mbaalɗon, musidɓe tedduɓe. En nduwaniima sankiiɓe ɓe e sankoraaɓe ɓe nde Geno yurmoto yaafo. En nduwaniima ɓe cellaani wonɓe e cuuɗi cafrirɗi haa e galleeji yahooɓe mbaawana koye mumen. En nduwaniima dummbaaɓe ndummbiraa ŋañŋañalde nde Geno dummbitta ɓe waɗa ɓe laabi peewal. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, en mbii kala ñande aamnde, eɗen kaala ganndal. Woni kala ñande altina, eɗen cuɓii sifaade ganndal, haalde ngonka ganndal, haalde e sifaade yeru gannde. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, eɗen nganndi ngonɗen koye lewru Annabi men mo jami kise ngoni, lewru nde o yii aduna. Oɗo sahaa mo ngonɗen, yimɓe kala ne keblo ngam mawninde on jamma e mawninde on ñalawma. Nde tawno Annabi men mo jami kise ngoni, caggal Allah subhanahu wa taala, njamirɗen ko yen ɗoofto mo, yo en njin mo, yo en teddin mo, yo en ñeemtin mo, mbele mbaawen wonde e laawol pooccingol, nde tawno ko kanko njiiruɗen diine Lislaam o mo cuɓiɗen. Nde tawno Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa taala rokki mo diine Lislaam. Kala diineeji ɗi Allah subhanahu wa taala jippinno e ɓen nelaaɓe mum, diine Lislaam ɓuri jogaade doosɗe celluɗe. Diine Lislaam ɓuri abbitaade e tamondirde. Diine Lislaam ɓuri abbitaade e laaɓal. Diine Lislaam ɓuri abbitaade e yiɗondirde. Diine Lislaam ɓuri jogaade sarɗiyeeji. Diine Lislaam ɓuri rokkude neɗɗo kelli fuya. Kala diineji ɗi Geno jippinno, diine men o ɓuri ŋarɗude, ɓuri yuɓɓude, ɓuri jogaade mbaadi, ɓuri jogaade sifa, ɓuri nuunɗude, ɓuri gooŋɗude, ɓuri fooccaade, ɓuri wonde e leelawal. So tawi a ruttiima e Qur'aanil Karim, ko goonga ɓolo woni heen, woni heen ko wa'd e wa'id, podanaaɗo aljanna, cappanaaɗo jeynge. Woni heen ko so a golli golle moƴƴe, Geno yomma haa timma. So a golli golle bonɗe, Geno yomma haa timma. Geno haɗi neɗɗo mawnikinaade e deftere mum Qur'aana. So a mawnikiniima, ma fii arsiqe ma goɓɓe, aɗa waawi mawnikinaade e dow neɗɗo ponnooɗo nafde ma, nafa ɓesngu ma, nafa galle ma, hollu ma laawol ɓamtaare, mawnikinɗa e dow makko, wa ancu ma heen, cikka ndeke koye moƴƴere ngonoɗa, caggal mum nimsa, taw kanko o fatorimaama. Ɗum waɗi Geno wiima woto mawnikino, koye Qur'aanil Karim woni. Geno wi yiɗa penoowo, woto fen. Sa fenani neɗɗo, janngo a hersat. So tawi ɓiya ari, woni ganndo mawɗo, walla woni laamɗo, walla woni joom ngalu, ma wiye kanko de Allah rokkimo ɗum, kono baam makko ko penoowo wonno. Ɗum waɗi noon, Geno haɗi neɗɗo fenaande. Wona fenaande nde haa nafa Geno, walla haa lora Geno. Fenaande aan ko hande waasa rokkudema gacce nguurndam aduna. Nde tawno heewiiɗo neɗɗo feni fenaande maantiniinde, janngo jam o hersi, haa ngannduɗaa so tawi dente njooɗiima, omo hersa haalde, omo hersa arde ɗoon. Heewiiɗo neɗɗo feni fenaande mawnde, suka e mum tini, haa suka e mum mbatti hersude, ɓattaade ɗoon. Ɗum waɗi Geno wiima, woto fen, mbete aɗa wona e dow laawol goonga. Geno wi, woto wujju. Sa wujji, usta neɗɗankaagal ma, usta ndimaagu ma, bonna innde ma, sara ɓesngu ma, taayna kala ko pagginoɗa. Hay sa jibini ɓiɗɗo moƴƴo, kanko fo e wonde ganndo, kanko fo e wonde ƴoƴƴo, kanko fo e wonde pinɗo, kanko fo e wonde jiɗaaɗo, kanko fo e wonde joom jawdi, so tawi baamma ko gujjo wonno, ko jogii ko kala taayi. Ɗum noon Geno wiima, woto wujju, mbele aɗa jogoo hayba, mbele aɗa jogoo mbaadi, mbele aɗa jogoo geñgol, woni lasli, woni ɓesngu, ɓe ngara ɓe paarno, ɓe mbaata nuskude e yeeso añɓe maɓɓe. Ɗum ɗo fof ko Geno wi. Geno so wiima woto ɓatto zina, la taqrabu zina, woto ɓattoɗe zina, ko haa njogondiron hurum hakkunde mon. Sabu kala mo njiyanɗa, natta hokkude ɗum hurum. Mo njiyanɗa kala, njawoɗa ɗum. Heewiiɗo njiiɗa, mawɗo jaaroowo e duuɓi 70, resi cukalel jaarowel e duuɓi 20, aan oɗo henna jaaroowo e duuɓi 50, neeti e respect e hurum mo ndokkuɗa mawɗo o, kanko ngel cukalel, o rokkaani ɗum mawɗo o, sabu holɗum won ko yiyani on. Nde tawno mo njiyanɗa kala, kumpitiɗa ɗum, manka rokkude ɗum fodde mum. Ɗum waɗi noon awra neɗɗo, ko haram ene harmi yiide awra neɗɗo. Awra e awra ko suturo. Allah subhanahu wa taala wiiri en noon ko haa njogoɗen sutura, ndokkondiren hurum, ndokkondiren moƴƴere, njogoɗen mbaadi peewal, moni kala men sifo e goɗɗo moƴƴere, mbele Allah walla en. Ko haa peewen, pap koye Qur'anil Karim woni. So tawi Allah subhanahu wa taala wi yiɗa ñoore, a ñohi neɗɗo, neɗɗo nanti, a hersat, walla so an ɓuri mo doole, njaandoɗa. Mbiyamo ko an tawi, heddo aɗa ƴeewanamo probléme, aɗa ƴeewa yimɓe yo piimo, njiɗa warde mo, njiɗa wadde mo ko wiyete menace. Pap Allah haɗirma ɗum ko wata rewde e mbedda janngo aɗa ƴuro, walla wata yaltude juma law hade ma fottude e joomum. Ɗo gonɗa kala a fewani, a siwlisani, hay sa ñantima, hay sa waɗi lati joɗɗo, hay so tawi woni ɗo gonɗa ɗo aɗa haala konnguɗi baɗɗi fayida, on mo ñohnoɗa o caggal a andi o tini, a natti fewde. Ɗum waɗi Allah wi, "Goppe ñoore moƴƴani." Diine men o mo ndewɗen diine l'islam, kala diineji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala jipinno, kanko ɓuri jogade sifa mbaadi timmal. Ngal timmal noon, so tawi enen kala en jurnima ko Geno wi ko, en mbaɗi ɗum appliqué, en ndewi ɗum, en kutorima ɗum, ma en ŋarɗu, ma en njoot, ma en peew. Kono noon enen kala ken haaloɓe, enen kala ken tindoɓe, enen kala ken waajotoɓe, waajeteɓe ko enen, haaloɓe ko ɓe mbaajete, haaloɓe ɓe mbaajo, mbaajeteɓe ko ɓen kaalata. Kamɓe kala ɓeni, ko ni ɓe cifori, ni ɓe mbaɗiri rendo maɓɓe, aɓe njaɓi ko ni ɓe mbayi, aɓe mbaɗi deftere nde, geno nde ngawlaagu, aɓe ngullira ɗum, aɓe luukira ɗum, kono noon ko geno wiiɓe Qur'an o ko pop, mbele ɓe peewa ɓe mbaɗaani ɗum. Jooni noon o sahaa mo ngonɗen, mbete eɗen njiɗi annabi, mbete eɗen njiɗi Qur'ana, mbete eɗen njiɗi diine, walla alaa, oɗo diine kay o wonti wutte ɗo men ɗo, kono en paggiima jikkuuji ngam suɗirde on wutte, mbele mbaawen wuurde e aduna, taw laakara kam uurata en ni, sabu so tawi en nduttiima e deftere geno, ko kaalɗen ɗo ko pop, ma en taw hannde yoga e men mbaasi nguɗo ndimaagu wongo e nder deftere geno, mbaasi ngal ɗo teddungal e ngal ɗo faayidagal gongal e nder diine l'islam. Diine l'islam heddima e ceɓe ɗenɗe, natti wonde e neɗɗankaagal, nde tawno ɗeɗe geɗe kala sa waɗi ɗum, ma won neɗɗo timmuɗo, nunɗuɗo, hono no mbiruɗen joni joni e deftere joomiraaɗo o subhanahu wa taala. Sabu Allah subhanahu wa taala wi, "Wa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun." Ay, so tawi a golli golle moƴƴe, foti ka gorko, foti ka debbo, ka gonɗinɗo e ɗen golle moƴƴe, gonɗinɗa geno, ma geno wuurne gurdam moƴƴam e nder oɗo aduna. Sabu ma andire goonga, ma andire peewal, ma andire yondikinaare, ma andire nunɗal, ma moni kala yooɗema, hay so tawi a ala jawdi, hay so a ala comci, hay so a ala miiruuji, hay so a ala kuɓeeje, hay so a ala kuunoori, hay so a ala kijoori, hay so a ala kanoori, ma yimɓe kala njooɗema, sabu ka neɗɗo jooɗɗo, ka neɗɗo peewɗo, hono no annabi o sallallahu alaihi wasallam waano, ko baasɗo ala haydara, kono Allah rokki ɗum nguurdam jooɗɗam, moƴƴam, sabu omo goonɗini geno, omo golla golle moƴƴe, teni kadi Allah wi no yoɓa mo njobdi moƴƴiri janngo yawmal qiyamati. Ko o woni mo Allah wi en ñeemtin, ko ni mbiɗen yen mbah tamen diine o, ngonen yimɓe feewɓe ɓe ooñotaako, tabitɓe rennduɓe, hawruɓe miijooji ɓe ceertata. Ma en ngartu jooni e lefol men ɗimmol, so geno o haaji altina ko faate ganndal. Eɗen ngoni e lefol men ɗiɗaɓol altina ko faati e ganndal. Hannde noon, eɗen cuɓi haalde diine men o, l'islam mo ndewɗen. Sabu mbiɗen, Allah subhanahu wa taala tuggan ma Adama haa yetti Isa, kala nelaaɗo mo geno nelno, rokki ɗum diine, yo yettine yimɓe mum. Nde annabi sallallahu alayhi wa sallam ari caggal Isa, ko annabi men rokka ko ɓuri wonde timmal, ɓuri waawde timminde neɗɗo, ɓuri wonde leelawal annoora, so tawi en njaɓi. Sabu Allah subhanahu wa taala wi, "Innamal mu'minuna ikhwatun." Juulɓe kala ko neɗɗo gooto. Ala pop diine mo njiyata ɗum so wona e diine l'islam. Juulɓe kala ko neɗɗo gooto. Sa yiɗi ngona laamɗo, sa yiɗi ngona joom jawdi, sa yiɗi ngona ruwa, sa yiɗi ngona baasɗo, onon pop ko neɗɗo gooto. Allah subhanahu wa taala wiya deftere mum Qur'an, Inna akramakum indallah atqakum. Ayi, woni tedduɗo ɗo Allah tan ko kulɗo Allah. Wona boɗejo, wona ɓalejo, wona danejo, wona coyɗuɗo. Sa yiɗi gona chinois, sa yiɗi gona arab, sa yiɗi gona ɓalejo, sa yiɗi gona danejo, sa yiɗi gona boɗejo, no jiɗɗa pap mbaya. So tawi a hulani geno, nguru ma ngu, jawdi ma ndi, sifa ma o, ko zéro ɗo Allah subhanahu wa taala. Hono no mayrata ha gonta zéro ni, gubbeɗa ha ƴiye ma ɗe gonta zéro. Ko ni mbayata yeeso Allah subhanahu wa taala. Ɗum waɗi noon, Qur'anil Karim ko démocratie. Sa nani démocratie, sa nani droit de l'homme, ko Qur'anil Karim. Droit des femmes, droit des enfants, droit de l'homme, ko Qur'anil Karim. Sabu Allah wi, ɓuri teddude ɗo Allah tan ko on kulɗo Allah, gasi. Allah subhanahu wa taala wi, caggal mum ko jaggodire e ɓoggol geno. Watasimu, jaggodire onon kala, woto certe, tamodire en ha tiiɗa, onon julɓe ɓe. Allah subhanahu wa taala wi e Qur'anil Karim, moƴƴine koddigal haymo kodduɗo no so wona julɗo. Moƴƴine ngal koddigal. Hono Annabi sallallahu alaihi wasallam hoddirno yoga e ɓen ɓe gonano julɓe, o moƴƴini ngal koddigal. Koye Qur'anil Karim yiyete, koye l'islam yiyete. Hono no Allah subhanahu wa taala wiri en, so tawi a hodde mo wona julɗo, wat feere kala ha nannamo haala geno. Ha nannamo haala geno, nannumo haala geno. Ko ɗum ɗo woni diine mo Allah subhanahu wa taala rokki en. Allah subhanahu wa taala haali no Qur'anil Karim, deftere keno nde, deftere geno, ko coomli e coomli tedduɗi ngoni e mayre. Mematande so wonani ɗo laaɓɗo, sa laaɓani a mematande, geno ne jangin en laaɓal, ko ha nafa en. Wona ha nafa geno, ko ha nafa en. Sa laaɓi, an hoorema a weltoto. Saɗa yaha dow wuro, a nawan ndiyam. Ayi, so tawi aɗa lootoyo, a nawan ndiyam timmuɗam. Sa rende joom suudu ma, a ƴettan ndiyam lootoɗa, gitta on soɓe. Mbele laaɓa, cenoɗa. Ko Allah subhanahu wa taala haali koye deftere makko woni Qur'anil Karim. Allah wima so tawi a huli wasde nunɗude an, goppa fijirde ha laaɓa, res ɗiɗo. Saɗa hattani aɗa jogi. Ko ha peewa. Woto wiyede bamum kaari diwi pallanteje, bamum kaari diwi miruji, bamum kaari fiyama to, bamum kaari ko ɗo riddano, bamum kaari ko ɗo hirɓano. Ɗeɗon geɗe pop, Allah ne andina en koyeer moƴƴani e men. Gitten koyeer. O wima sa andi a wawa ɗiɗo, wat tato. Sa andi a ha tawi tato, wan nayo. Sa andi a ha tawi nayo, wat ɓaara. Ko gonɗa gorko, gorko ko pop kam, mataw ɓeɗon joyo kam ne jonma. Ɗum noon eɗen gandi ɗeɗo geɗe kala, Allah yiɗan en ko peewal e nunɗal, ko ha cuuroɗen, wona ha cuurtoɗen. Geno haalani no Qur'anil Karim, "Innal munafiqina fi darkil asfal." Naafigeeji ngonata ko mbundi mbundi jeyge. Naafigeeji ngonata ko mbundi jeyge. Tenen teska naafigeeji ɓuri heewde koye julɓe. Mormortoɓe. Aɗi hande neɗɗo o wona julɗo. So joddima e hefereɓe tan, automatiquement o wayla jikku. On wawi hay yarde sangara. O heddomo yenna julɓe. Tene deftere Qur'ana nde nani, Allah wima ko wata jogito mo wona julɗo sehilma, gaga julɗo hono maɗa. Allahu akbar. Ko woni Allah laɓɓini oɗo diine ha laaɓi. O diine mo jogiɗen, Allah laɓɓini en ha laaɓi. Holno gurdeten ha peewen? Haaloɓe ɓe e haalanteɓe ɓe, kamɓe kala ɓe jole laana. Aɓene purɓo deɓele tunwuɗe, aɓe ɗacci deɓele kelɗuɗe. Qur'anil Karim, sunnaji Annabi o sallallahu alaihi wasallam, ko hunde lernde. Kono haaloɓe ɓe e haalanteɓe ɓe kala, ɓe ngone laana ngoto, aɓe lumɓo deɓele purɗuɗe kamɓe kala. Aɓe ɗacci haala geno, haala geno heddima ne haale. Kono wattake pratique. Ken julɓe, leyɗele men ko leyɗele julɓe, gure men ko gure julɓe, jumaji men, jamaji men, duɗe men, dente men. Holko saabi en ñawirta diine? E holko saabi en kutorta ko diine? Joom wuroji men ko diine. Eɗen jogii diine, eɗen jogii kayitaji, eɗen jogii laamuji. En mbatta dente, dente, mbaɗen appliqué ko janngaten ko, e ko kaalaten ko. Mbaasen waade no Geno wiino ɓeen Yahuudiyankoɓe, way tan kono mbabba rimduba haa teddi, ene yaha annda ɗo fayi. Mo njiiɗa kala ene waawi Baqara haa Birbin Nas. Alhamdulillah, mo njiiɗa kala ene waawi Lahadari haa Mudawwan, won heen njiya haa Wuldu Buun. Alhamdulillah, mo njiiɗa kala ne moɗi luga. Tuggan ma tan, Duraydu, walla mbiyen tan tuggan ma tan, nde ɗo defte wiyetende Burdi. Haa yetten ya maqama. Pap omo waawi ko luga. Omo haɓɓa nahawa. Omo nahawa, omo haɓɓa no feewi. Omo waawi. Ɗum noon eɗen nganndi oɗo sahaa mo ngonɗen, heddiima eɗen joofo. Kaari ko ganndo, kaari ko baawɗo luga, kaari ko baawɗo ɗum, kaari ko baawɗo sariya. Kono ñaawirtaake. Galleeji men sariya haɓɓi en haa tiiɗi. Qur'anil Karim haɓɓi en haa tiiɗi. Waɗi noon ko en ñaawraani, en cuusa goonga, en cuusa luwa. Hay so gendarme ɓe naati e gure men, njiɗen keɗen moolo Allah, ɗen ndoga, en njiɗa. Njiɗɗen ko wuurde maslaha. Gure men kala nana ngonti ɓiɓɓe, taw ko fergitaaɓe. Wuyɓe nan toon, simmotooɓe huno mbon kone ngoodi. Naafigeeji, ñohooɓe, bonnooɓe innde yimɓe ne ngoodi. Ene laare kareeli e jumaaji e jamaaji e inɗeeli e baamuule. Ɓe kaaldata ne mbayno leydi. Ne tikkondiri, ten Allah ne haɗi en ɗum. Eɗen mbiya ken juulɓe, eɗen njiɗi annabi o. Kala ko ari eɗen mbarto heen, eɗen mbatti ɗum e ɗemɗe, en mbatta appliqué, en mbatta pratiqué. Holko saabi ɗum? Holko saabi en mbatta pratiqué diine l'islam o? Sabu en njii woɗeeɓe ɓe, nde ɓe pelliti wadde janvier, kala ko woni janvier ɓe ngollirat. Nde pelliti wadde lewru yirteendu février, kala ko woni heen ɓe ngollirat. Nde ɓe pelliti wadde geɗe maɓɓe, ñaawooje maɓɓe, leyɗeele maɓɓe waɗi ko sarɗiyeeji timmuɗi. Kamɓe kala, aɗa anndi so a wujji, so a jaggaama, holko fanma? So a waɗi debbo viol, hay so a mem buhal mum, hay so a mem endu mum, hay so a mem hiner mum, aɗa anndi ko fanma? Oɗon nganndi, so yiɗi ngona laamɗo, so yiɗi ngona ganndo, so junngo ma taatima haa memi buhal debbo, aɗa anndi ko fanma? So a wujji jawdi janandi, aɗa anndi ko fanma? So a waɗi mbuuñaari ko wiyetee corruption, aɗa anndi ko fanma? So tawi a sappanima neɗɗo maayde, a wi ɗum ma laaɓ, aɗa anndi ko fanma? Donc kamɓe aɓe ne mbaɗi luwaaji maɓɓe haa timmi, aɓe ndewi luwaaji maɓɓe, aɓe ñaawa luwaaji maɓɓe, aɓe njogii ɗereeji maɓɓe, aɓe njogii heen hurum, aɓe njogii heen neɗɗankaagal, aɓe njogii heen faayidagal. Haala ka enen jogiiɓe Qur'anil Karim, deftere iwnde ɗo Geno. Eɗen jogii nelaaɗo men mo jame kese woni, joom hadisaaji celluɗi, jannginɗen needi kam e jikku, peewal, potal, nuunɗal, ngonen neɗɗo gooto, annabi miskino, baasɗo, baaye, mo alaano haydara, mo galle mum defataano, kono kay joom yondikiniiɗo, mo aldaa e ɗaminaare, mo aldaa e fiide kuwuuji, mo aldaa e wondirde Qur'aana, mo aldaa e wondirde Allah subhanahu wa taala, mo aldaa e julraade Qur'aanil Karim, mo aldaa e hofaade, ene weyɗi junngo ne fadi haa rokke, ne fadi haa mahane, ne fadi haa ñaante. Ɓayde ko o annabi ñemtinten. Oɗo sahaa mo ngonɗen, holko saabi enen en njuurnittaako? Nduttoɗen e jaggondirde, e tamondirde, peren laabi ɓamtaare, mbaɗen appliqué, ñaawen ko njanngaten ko. Woto, sabu so tawi ko njanngata ko a ñaawaani ɗum, ko kañum ñaawan ma. So tawi goonga ne haale, hannde eɗen kala eɗen pifo. Kono gooto e men kala mo njuurniɗaa galle mum, a tawata heen Qur'aana ne ñaawe, a tawata heen Qur'aana ne rewe, a tawata heen jikkuuji annabi o. Jikku annabi o haaɗi tan ko min ngari yiide ma, walla on ngari yiide mi, mi jogoo jikku moƴƴo. So njehi mi ɓoorta, mi weddoo mo, ɗa, mi heddoro jikkuuji am bonɗi. So haala ari, mi haala haa wela, moni kala haala haa wela, pettoɗen, njimen, manten, njaaren, sen ceerti, nduttoɗen no mbaaɗen ni. Holko saabi ɗum? Hannde juulɓe ceerti, aɓene piindira e koye maɓɓe jamma e ñalawma, ɓe mbaɗe maɓɓe ƴele ƴele, ɓe njiɗa ɓe, ɓe njiɗa ɓe, ɓe njiɗa ɓe, ɓe njiɗa ɓe. Tene deftere nde ko wootere, waktu o ko gooto, waktu o ko gooto. Ko tisubar tan, so wi ko tisubar tan, no njuulirta tisubar ni, kono njuulirta ko heddi ko pop. Sa jagge koppi, ko noon tan, keddiɗi fof ko noon. Sa darima ko noon, sa tukkima ko noon, ko janggata ko, ko ɗum tan janggata. Wadde waktu o ko gooto, Allah o ko gooto, diine o ko gooto, yaadu makko ndu ko gooto, lewru korka ndu ko gooto, nelaɗo o ko gooto, Allah o ko gooto, deftere nde ko wootere. Gasi, pourquoi luurondirɗen? Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, so tawi en njiɗi tampinde koye men, jokken ni no mbaɗen. So en njiɗi artude e mbaadi peewal, duttoɗen e duɗe men. So en duttima e duɗe men, mballen duɗe men, mballen ɓesnguji men, duɗe seernaaɓe ɗe, mbatte jangde, Pulaar, Français, Arab, Anglais, Qur'ana, suko jangine meccal, o waawa ngurdam, wo jangine nunɗal, wo jangine potal, wo jangine goonga, wo jangine waasde sakkude junngo. Kala ko dañi e rewde geno, kala ko dañi e anndude geno, anndude annabi o, omo jogii gollal makko, omo feewi heen, omo anndi so waɗi ɗum, ɗum ne fadi mo. Kono en ngala kuule e gure men, en ngala kuule e leyɗeele men, en ngala kuule e koye men, koni njiɗɗen wuurdude, sen ndenaaki ma geɗe ɗe kala njolbu, enen kala nimsen, keddoroɗen faaro, taw sen njuurnitiima. Oɗo diine mo paanotoɗen, o yiitotaako en e men, en njiitotaako men e makko. Yo geno dandu en eɗen geɗe ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke. Ko giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, yo jam ñallu wuro e ladde.